jam gena wali fini wete men ñande hoore bir sappo e jeeɗiɗi jolal ujunde ɗiɗi e nogas nayyi ina hawre sappo e nayyi hoddare ujunere temen capannaje jeegom fergo diyanke mi diñaki mi windi mi huñaki ina hawni weñaki no jubbol sañaki andu mi lañaki to yidde mi heñaki accam mi muñaki tiiɗimi ko aadiyanke safimi ko gilliyanke yooɗimi ko harbiyanke uurimi ko gendiyanke mo jiɗɗa riddotako gillima jeddotako giɗoma a weddotako ɗon gañko heddotako ɓoggol kay haddotako a jaɓɓete a dogetake a ɓallete a woɗɗetake a teɓɓete a ufnetake a yiɗete a añetake a belete a galñetake goriyal joggu jaggu sawru soggu ko jiɗɗa muggu komi laalo ɓoggu gilli kay ngala coggu kuɗol Abdoulaye Ali Diallo lollirɗo Jallis mo Mboya ha yo yurmede guenone makko kanko e dendagal mayɓe e Dande Basse e Samba Muli Fulɓe duɗal Pular murtude Joob yo jaam ñallu ñallene nder hen